En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, en itta hay hunde, arsiki en, nemini en nemaji ɗi en anda ittiri muɗum, waɗi en julɓe ka tawata buy ko heferɓe, o waɗi en e mofte Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude yaltinanaɗe ɗen jama on. Suɓani en nelaɗo mo o ɓuri yiɗude on, suɓani en diina ka o yarli ka. En torike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu yurmede makko nden e nelaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e jiyaɓe makko, e sahabaɓe makko ɓen, e ɓeygure makko nden, e kala ñemtinɗo ɓe ha ñalande joddigol. Haray wono makirɗo noon Oustaz, yaasi meɗen on hande ko yaasi mo tawata, e ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakuno waɗay kon ko ɗum fewndi. Sa'i mo tawata mandeji to soki dargal ɗin fof waɗi, ko habbiɗen hande kadi ko mandeji jani ɗin. Haray noon tawa e ɗin mandeji to soki ɗi tawata no hikkodiri e mandeji jani ɗin, mandeji daragol dargal ngal, ɗuɗugol fitnaji ɗin. Joni noon haray no haani julɗo on kaw anda ko honno o jogorta hoore makko, ko honno o hanata, haani wonirde e sanga ɗin fitnaji. Fitnaji ɗin wonay, ɓantagol ko wiye towtugol gandal ngal, jaalagol majjere nden, angal hersa, e wayi noon ko wiyete kon angal nunɗal, ɗoytugol peese, wayi noon wirtagol sonnaɓe ɓen, wayi noon ɗuɗugol wargoji ɗin, sakitagol zina on, e jaalagol jawdi riba, e ko nantata e ɗiɗo ɗi tawata hande goto e meɗen be julɗo wonɗo taskade seeɗa ni, o taway himo maapi haa ka maapa hattata e fii ɗi alhaaliji fewndiɗi. Haa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani e wondema si fitnaaji ɗin ari hakke ko ɗi tiiɗi, maana yanayɗi ɗi yejjintinay feƴƴunoɗi ɗin. So ndaari wono e duuɓi seeɗa feƴƴuɗi ɗin ɗo, duuɓi tati, nayi, joyi feƴƴuɗi ɗin, fayda probléme waɗay yimɓe ɓen haawo maapo. Si woni seeɗa ni goɗɗum ngo o waɗa ɗum ɗon ko feƴƴuno ko yejjite few. Mi sikki si en ndaari wono hella ka nawnaaje, nawnaaje araynoɗe tuberculose, ara on tuma kilose ko on tuma, ko on tuma wi'ano no hula. Donc pali ari wi'a ɗum ɗo yejjintini ɗum to, aro e nawnaare sida, feƴƴi ɗum ɗo hannde ko ebola. Maana aro e nawnaare goo kadi tawa hende ɓuri nde ɗo hulɓinaade, no yejjintina fii nde ɗo, nde ɗo waawa sinde heɓanooki. Hannde, a nanta goɗɗo no wola fii sida, wasi no hulɓini. Maana ɗum ɗon wowtaama jooni. Idan ko wano noon, so nani warngooji ɗin, accident ji ɗin, guerre ji ɗin, no woni e warrude noon, e no wona maayireede noon, on taway ɗon kadi no ngalɗini. Hari ara noon, si accident waɗi ko naneten ko gooto no maayi, ma si tawi woni ma fatunde waɗi tawa inna, nde ɓeygure ɗo gooto ɗa gooto, kono hannde ko naneten ko accident no waɗi ɓeygure nden, tawi ko ɓeygure nde woni ka nder oto toon, ɓe fof ɓe maayi. Ma ɗum nanen wondema nawnaare waɗi ka nder galle toon, ɓe fof ɓe maayi. Maana ko sifa ɗiɗo naneten ko tawata maapinay ko wiyete ko rammugol, maana ko noon fayde nanditirta. Idan ɗuyɗo fof ko honɗum ko fitanuji ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakani en ɗin. Jooni noon si tawi woni alhaali on fewndori ni, wano hannde so en ƴetti nde nawnaare fewndinde ɗo, o Ebola, en taway ko masibo moolanaɗo. Si julɗo miijitike e muɗum, o ɓeyday maapaade. Kono ɗum ɓeydata mo maapa. Ustad, gooto e meɗen mbe no yiɗi, hay si ko bonɗo on himo yiɗi si o maayi, yo moƴƴu ɓen ɓatto mo, ɓe loota, ɓe waɗa kasange, ɓe waɗa uurateeri, ɓe juula mo, ɓe torano mo Allah subhanahu wa taala, ɓe ittana mo sadaka. Jama on ara du'ano mo. Gooto be haray ko ɗum ɗo yeli. Hay bonɗo on ko ɗum ɗo yeli. Par ce que hay gooto jaɓata, yelata ko lutti ko. Jooni noon si tawi woni en jarriborama nawnaare nde tawata si nde heɓima, nayo loote. Nayo waɗe uurateeri, nayo gooto ɓatto. Si tawi ɗum ɗon ka suudu hawri, koye fof dogu yalta ka yaasi, hiwrondire toon hara fure on tunno ka suudu, ko sanga Croix Rouge ari, ma ɗum halfinaaɓe nden ɗon toɓɓere ɓen ara, désinfecta nokkuure nden, si ƴetta mo naɓa, kañum mara no mariri wo. Si hawrondiri, hay si ko hawrondiri ko julɓe ɓe wawata mo waɗande no wowa warrede no. Fii hon ɗum, tawde nawnaare nde o jogii nden ko raaɓay nde. Andi si tawi no ka wuuri ɗon tun raaɓata, haray no maapina. Kono ka o maayi ɗon, o raaɓay ɗon, ɓuri ka o wuuri ɗon. Idan ɗum ɗon ko honɗum firi jiyaaɓe Allah, ko wondema ko jarrabu yehi uruɗo ka Allah subhanahu wa taala. Na wondema, goɗɗo no waawi waɗde ka hoore leydi ɗo ko Allah annda. Fof ko e duŋaye Allah woni e wonde. Idan ɗum ɗo woni jarrabuye. Kono si tawi woni julɗo on himo andi wondema subhanahu wa ta'ala ko muuyani mo kon woopata mo. Ko heɓi mo kon woopata mo, ko woopi mo kon heɓata mo. Go'o taho, o maapotaako maapa feƴƴituɗo. O waɗay sababuuji ɗin, o waɗa du'aaji ɗin, e hoore himo andi si tawi ko ɗum ɗon Allah muuyuno, goɗɗo wata yiltude. Kono du'aaji ɗi o woni du'aaji ɗin, wonanay mo baraaji. Ɗuytanay mo masiibooji, ittanay mo andeeji, ñawndanay mo ñabbeeli go'o ɗi tawata Allah subhanahu wa ta'ala yoɓitiray mo dow nokku go'o, waɗana mo moƴƴere heewnde. Kadi ɓay julɗo on no andi kanko ko no woniri be o feƴƴina. Si ɗum ɗo yani o heɓi maapa, ko no o waɗata ko heblagol nde himo maaya, hara ko o julɗo. Annabaaɓe ɓen ko wasino yimɓe mum ɓen ko honɗum? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Taw mayde sinara ko on julɓe. Idan haray si goɗɗo wattinaaka, si goɗɗo lootaaka longal, o waɗanaaka kasange, o waɗanaaka uurateeri, hara ɗum lorray mo, si tawi kanko himo feewi, lorrata mo hay huunde. Ko landitete ɗum ɗon ko wurɓe ɓen na kanko mayɗo on, kanko on fii makko on gasi. Kadi noon yo en anndu, jiyaaɓe Allah, ɓe o ɓuri yiɗude ɓen, ƴettooɓe ɓe wonkiiji mum ɗin okka Allah subhanahu wa ta'ala, maayana Allah ka jihaadi, ɓen ɗon ɓe lootataake. Ɓe juulataake, maanaa ɓen ɗon ko du'anteeɓe yaafuye, Allah wi'i ko kanko jeyi ɓe ɗon o yaafike. "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Ta sikku de ɓen ɗon ko mayɓe, ɓen ko wurɓe noon hiɓe arsikede ka joomi maɓɓe. Idan sanga julɗo on annditi ɗum ɗo, o heɓay ɗatal annditugol, jooni min mi waawataa yiltude nde nawnaare e hoore am. Mi waawataa ɗaɓɓude lekki mayre, ɓay lekki mayre alaa. Kono miɗo waawi moƴƴintinde hakkunde am e Allah. Jiyaaɓe Allah ɓe mi tooñi ɓen, mi toroo ɓe yaafuye. Ɓe mi joganii ɓen, mi jonnita. Ko mi bonni kon, mi tuuba. Mi wakkiloo, mi ɓeyda jantagol innde Allah, mi ɓeyda janngugol Alqur'aan, mi ɓeyda naafugol jemma, mi timmina farillaaji ɗin, mi toroo Allah yo Allah okkan giggol makko ngol. Mi yiɗa Allah fii yo Allah yiɗan. Si mi warrii ɗoo ni, hay nawnaare nden ari nanngimmi, si mi feƴƴinii, haray mi maapana. Ko fii honɗum? Ɓe inni ta'addadatil asbaabu wal mawtu waahid. Ko sababuuji ɗin luutondiri, kono mayde nden ko wootere. Maanaam mo kural wari, mo kuran maasi, maa ɗum mo yooliiɗo e ndiyan, maa ɗum mo teren munci, maa mo honno acide hibbi e muɗum o fof o taayi. Ɓee ɗoo fof mayde nden ko wootere wonande ɓe. Maa hara ko kaafa taƴa, maa hara o nawnu o maayi, maa hara ko tension, maa hara o yanu ni tun o maayi. Idan maanaa, hella sababuuji ɗin no luutondira, hiɗi ɗuuɗa. Kono mayde nden kan ko wootere. Ko honɗum woni mayde? Ko sortagol wonkii kin ka ɓanndu. Si wonkii kin sortike ka ɓanndu, hannde kadi ko ɓanndu waɗa ɓaawo gaawo lorrata fus wonkii kin ka ki woni ton. Woni ko moƴƴanaaki, woni ko bonniki. Parce que ko bonki kadi ɓanndu ƴettaama ɗo, waɗaama e honɗum, labinaama, cuɗaama, waɗanaama moƴƴereeji ɗin fof nafataa e fus. Annditen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naafiki ɓen, e ko ɓe feƴƴini, goɗɗe maɓɓe ko feƴƴini, tawi geɗal makko on ko julɗo, o tori Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yo du'ano ben makko. Nelaaɗo seeni juuli mo, okki mo dolokke maɓɓe on, o waɗani ben makko kasange. Nelaaɗo seeni wattini mo, kono Qur'aanu ko wi'ino, si o juuli on naafiqiijo ɗon laawi 70, Allah jaɓataa. Maanaa, si o toranike mo Allah laawi 70, Allah yaafotaako mo. On anndi naa golle ɓaawo ɓaawo ɓe woni nafude neɗɗo mayɗo on. Ko golle makko kanko ɗe o golli ɗen. Idan haray ɓay naa wondema goɗɗo fii o daɗi Ebola haɗay o maaya. Ka Ebola alaa ton no maayeede, no wattineede ñannde wo. Ka woni ton kadi no maayeede, no surreede maa ireede no ñannde wo. No woodi ɓe rebel naatani hara wonaa problème ɗum ɗo, hara ko rebel ɓe ɓen ko ɓe jasu. Ko ya yahu waalanoɗaa hoore maa, ɓe ara ɓe ombita. Idan ɗum ɗon fof no waɗde hara naa wi'ugol lootugol, ɓay ko wurɗo on woni waalanaade hoore mum ka ngayka ɓe ombita. Idan kono ɗum ɗo fof si tawi neɗɗo on no moƴƴana, lorrataa mo hay huunde. Wonki kin nde hiki nodde ko, "Ya ayyatuha nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Haray yaasi mo fewndiɗen on, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe sifike, sifanike sahaabaaɓe ɓen fii fitanuuji ɗin ɗi waɗay, masiibooji ɗi waɗay. Goɗɗo e sahaabaaɓe ɓen lanndino, "Ene Nelaaɗo, si mi tawaama ɗum?" Idan ɗum ɗo holli taho wondema sahaabaaɓe ɓen kamɓe hari hiɓe heblinoo ila on tuma. Idan enen ɓurnoo haani handude e heblagol wano non. O wi'i, "Enen Nelaaɗo, si mi tawaama on saa'i, ko honno mi gerrata?" Ɓe maaki, "Helaa kaafa maa kan, yahaa ŋataa e salndu leggal ka buruure haa mayde nden tawe ɗon." Idan maana si ɗin masiibooji waɗi, fitanuuji ɗin waɗi, tooñindiro no waɗde, warrindiro no waɗde, wota tawe ton dey. Ko ɗum ɗo Nelaaɗo maakani mo. Ko fii hannde kadi wogu to on ɓattike. Hannde kadi ko lutti, ko ya ɗaɓɓu aljanna ma faɗa mo, yo Allah dandu en faɗugol aljanna o. Jooni non ko honɗum ɗaɓɓirte aljanna? Ko dewal, laaɓal, moƴƴugol annuyee, ko ɗii ɗoo ɗaɓɓirte aljanna. Idan sortugol kaafa piira, sortugol pistolet fella, ma haɓɓitagol piira, ɗum ɗo fof wona solution. Idan si fitanuuji ɗin ɗuuɗi, anndee wondema muraandu ndu ɓattike. Haray hannde kadi mo bee yo waɗu honɗum? Yo ɗaɓɓu ka tawoya Allah subhanahu wa taala, yo ɗaɓɓu aljanna, ta ɗaɓɓu hannde kadi hay huunde. Ko fii si ɗa piirude, ko fii honɗum wonɗa piirande? Si ko ya luttu, fof hootay woni. Idan hay fooluɗa, a neeɓataa ɗo. Misal jooni goɗɗo waɗi ɗo guerre, piiri haa laamike leydi ndin. O laamike leydi ndin tun ndi dimbike fof maayi. Nafa ko laami ko. Idan maana si tawi woni hewti, tawa hannde kadi jogiiɗo e mo jogaaki no fota, hato jinaa hiɗa piirana aduna ko laahara suta. Idan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wasii julɓe ɓen, wondema si fewndike ɗo, mo bee hannde kadi yo haɓɓito, wakkilo fii yo heɓu aljanna. Idan ko on saa'i woni ko fewndiɗen, ka haanuɗen wakkilaade moƴƴa, ko fii fitanuuji ɗin ɗo, ɗi woni seede wondema muraandu ndu ɓattike, ɗulle ko honɗum? Fuɗirgol naange ka hirnaange, yaltugol curki iwayki ka kammu, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha adhabun alim. Idan yaltugol daabe iwayma ka nder leydi, e yaltitugol Ya'juj e Ma'juj, yaltitugol Masihu Dajjal, jippagol Annabi Isa e feeñugol Al Imamul Mahdi. Idan ɗii ɗoo waɗay hara julɓe ɓen, heeferɓe ɓen fof no ton. Mais si feƴƴii ɗii ɗoo hannde kadi, kala ko wi'aaɗo julɗo, wuuruɗo, henndu ɓuuɓundu aray wifa, wara fop. Lutta bonɓe ɓen tun, si nayi sakkitori ɗin waɗa, ko fii Nelaaɗo maako no darngal ngal darataako haa yi'on maandeeji 10. Maana fuɗirgol naange ka hirnaange, curki kin, yaltugol daabewa mban, yaltitugol Isa ibnu Maryam, yaltitugol Masihu Dajjal, Ya'juja e Ma'juj. On tuma Nelaaɗo maaki, maana dimbande ma ulfitagol leydi ndin ka funnaange. Maana koode huɓɓuɗe, ma pittile yiite iwa ka kammu, si futti, kala ka futti e leydi ndin foppu taaya. Sifa mum waɗa ka hirnaange, sifa mum waɗa ka tumbo leydi, maana Jaziratul Arab, ka fewndo ka Makka. Si ɗii ɗoo tati waɗi, ko sakkitorto ɗum ɗoo kon fof, ko yiite iwaynge Yaman, ɗum ko ka Nelaaɗo ko maaki Qa'ru Adan, ɗum ko Yaman woni. Iwa ɗon sogga yimɓe ɓen, ɓe naɓa ɓe ka mooɓondirtoy ton. Idan ɗii ɗoo 10 attoto waɗde si darngal ngal non daro. Idan maana si Asrafil non si wutte ka alaadu fof maaya, wuttoye fof immite ɓaawo wonude beru wo ko Allah muuyi, maana dare non fii ñaawugol mo ɓe hetta golle muɗum ɗe. Idan maana kono hino problème on ka woni ɗon, Ustaz, ko wondema gooto e ɗi njaniɗa si waɗi, en yi'i naange fuɗiri ka hirnaange, ma curki ki waɗi, ma ɗum daabe o mba yalti, gooto e ɗiɗo ko yiiɗe wo, hannde kadi hay wiiɗa a tuubay, Allah jaɓata hannde kadi. Maana tuub, dambugal tuubu, naam, dambugal tuubu wiyangal fermama, hannde kadi fus a jaɓantaake. Idan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam si fitanuuji ɗin ɗuuɗi, helu kaafa maaɗa kan, ŋatoya e salndu leggal ka buruure haa mayde nden tawe ɗon. Holli wondema wota tawe e majji dey. Haa Nelaaɗo maakani en wondema, maana, ni, caangol yaltinoye fello kaŋŋe. Yimɓe ɓen yahay e mum. E nder 100 bee ko gooto luttata. Mo bee miijoto ko kañum woni luttoowo, yahe warde fii maggo. Maana mo bee miijo ko kañum woni on gooto luttoowo. Maana ndaare e nder 100 ko gooto luttata, jama on fof wakkiloyaade. Kono naɓata ɓe, mo bee no miiji ko kañum. Maana tama'u on ɗuuɗay, faale jawdi ndin ɗuuɗay. Hannde mo ndaari yaasi meɗen on, o yi'ay on ɗon seede. Maana jawdi ndi no ɗaɓɓireede, no ɗaɓɓiree o fenugol ka ɗaɓɓugol, janfagol, bolo to palta, alhaaliiji ɗi fof no waɗude. Ɗum ɗo fof ko on ɗum holli ko wondema jamaa on ndeereeru ngun ɓeydike. Haray noon ɓeydagol ndeereeru ngun ko maande e maandeeji e fitanuuji waɗayɗi jogondirɗi ɗin e maandeeji njani ɗin. Idan, si tawi Allah dandu, si Masihu Dajjal hewti tawi yimɓe ɓen e fewndo o alhaali ɗo, tawata sa mooɓi kaaƴe mo waaw ma ɗe wattande jaama, ma o wattande ɗe kaŋŋe, o aray ɗo o wiya leydi ndi yo ndi fuɗu, ndi fuɗa, o inna yo ndi ɓendu, ɓenda, o inna yimɓe tettu ñaama. Maana, so wattanaali yili buy perda e diina mum. Ko hay wiinooɓe no moƴƴi goo, faale ndi ɗo jawdi ukkay ɓe e muɗum. Eɗen yiide wonɓe yaade karamoko fii yo heɓu jawdi, wonde yeete wondema awa, si tawi a heɓay jawdi ndin dey, awa ka yiite yarata, o innay mo wakkili. Maana ɗuyɗe fof ko honɗum? Haray ko ɗuytagol iman neɗɗo on. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani en wondema si tawi woni fitanuuji ɗin ɗi ɗuuɗi, ko ya a helu kaafa ma ka, maana doole ɗen, helu doole maaɗa ɗen, waɗaaɗe fii dewal Allah tun. Si tawi hakkunde jama on a waaway wuurude diina ma kan ka hisa, bismillah, si tawi na ɗum yahu sera, wona ɗon. Hara hewti gollitirgol aaya on, "Ya ayyuha alladhina amanu la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Hara hewti ɗon, "Alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Hara mo ɓe wakkilano hoore muɗum. Idan hara jiyaaɓe Allah ko yo wakkilo. Si tawi no masiibooji ɗin, si ɗi, maana si en haɓi oo ɗoo, ɗum ɗoo lanni, haray lanni, en wakkilotono. Kono si oo ɗoo iwi ko ɓurɗo oo ɗoo hulɓinaade arata. Nde hiɗen hetta hakkil, haray goɗɗo goo kadi heblike ɓurɗo on ɗon. Idan solution ɗo heɓotaako fewndo ka fitanuuji ɗi won ɗon. Si wonaa honɗum, neɗɗo on fewta Allah subhanahu wa taala rewa mo. Ɗo haray o woni malaaɗo, yo Allah waɗu en malaaɓe. Idan haray jiyaaɓe Allah, ko annditinten wondema ɗi fitanuuji waɗooji ɗo, so en ndaari hannde leydi meɗen ndin, en ndaari ɓornateeriiji ɗin, en yi'i masiibo ngon, en yi'i heegeeji ɗin, en yi'i kulaleeji ɗin, ɗum ɗo jannay en darsu moolanaaɗo. Wano misal, fewndo rébellion waɗayno, en wi'ayno no hayfi, si en eɓɓindiri e ko fewndii ɗo. Ko fii honɗum, si fettiri ngo senngo to, a dogay yaltiroya ngo senngo to. Leydi ndi yaltirɗaa o, haray no woodi jaɓɓotooɓe ma, waɗa kanji, adda ñaameteeji, adda lekkeele, waɗa hay lekkolji ka jannge, paykoy koy jannga fof, maanaa fof naftoray. Si a iwii ɗon wonde heɓaa ɗon sabu heɓugol kaydi yaha e leydi, e leyɗe, e portooɓe leyɗe hettiiɗe. Idan ɗum ɗo holli wondema hari on tuma rébellion on e hulɓinaade, hari solution no woodi. Ko ɗum njaatigi janngo e ni mi wo ɗum ɗo ko forme rébellion goo mo tatano. Nde noon aɗa yani o jarrabuye ɗo, ko forme rébellion ɓurɗo o mo anndunoɗen. Mo anndunoɗen. Ayi no holli on, no maakirɗo, no jarrabuuji ɗi no ɗi woni e lontondirde noon, ko arɗo on majjitina yooɗa. Yejjitina e oya to. Kono ɗo ndaare ko honno Allah warri. Idan nawnaare nden nde yani. Taho, e Allah wi'uno en ka darngal, sabu sattugol darngal ngal, goɗɗo doga e biro mum, doga ben mum, doga koto mum, doga siɓɓe mum ɓe fof, yawma yafirru mar'u min abi, min ummihi wa, yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi. Ndaare fewndo ka nawnaare nden ari ɗo. Si goɗɗo nawni ɗo jooni wi'aama o feƴƴini, ma ɓanndu ndu wuli moƴƴa, ma o tuuti, biro makko doga mo. Ben makko doga mo. Fof potto. Ko fii honɗum? Mo bee no anndi nawnaare nde si nde raaɓi, nde waray. Idan fof pottoto mo. Ɗo taho mayde waɗaali, hewtaaki ko ka darngal. Ko problème nawnaare tun taho. Kono ɓay nde woni ko waray nde, gooto ɓattotaako ma. Yetti lan non sika ka darngal, ta ko nanngal Allah ngal, ko hombo ɓattotoo ɗon ina ko kañum jeyi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, o hollay en ga woni mise ko waɗoyta ton kon. Ko o yetti en ton kon, ko o wi ko, "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Idan Allah subhanahu wa ta'ala jonna en woni misal. Wonnama ko o yetti en waɗoyto kon, waɗay. Haa tawa hii, enen tagi be jaɓe en waɗay. Parce que waɗi ga. Ɗon ko go'o. Toɓɓere ɗimmere nden woni nawnaare nden nde yani. Ko miijotoɗen jooni, awa enen ɓe nawnaa ɓen, ko ni yalten e ndi leydi haa o alhaali ɗo feƴƴa. Kono ndaare kon ɗum Allah subhanahu wa ta'ala waɗi. Hombo waawi yaltude? Ko hay wonnooɓe yaasi, ɓe tawata ko ɓe me'en, no ɓitti ka woni ton. Mi nani goɗɗo no sifo wondema hay tuttugol ɓe, ɓe tuttay ɓe. Si ɓe yii ɓe, ɓe anndi ko mo a nokkel kaarita, nden nawnaare no e ndin leydi ma, ɓe tuttete na ya ɓatto ɓe. Ɓe yenne ɓe wola ko ɓe faalata a suusta jaɓaade. Ɓen ɗon le iwugol maɓɓe ga ta hay nawnaare nden. Hari nawnaare nden alaa. Idan mana ndaare ɓitte nden nde waɗi nder ga, nde waɗi yaasi. Donc wonɗo nder ga on yaltata. Ko honɗum ɗum firi? Wondema Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en kaso. Ngo tawata kanko hatojinayi mo waɗa maadi, waɗa baafal, waɗa bogoro si o soka. So o soki, hay si baafal alaa, a wona e kaso. Ndaare wano leyɗe go'o, enen Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko, enen ɗum ɗon hewtaali ka meɗen. Tawa a iwata e quartier, yaha e quartier. A iwata e secteur, yaha e secteur, mo bee ka mum. Miijitee, kaso ɓuray ɗum ɗo. Kaso ɓurata ɗo. Sinda ngo kaso to. Parce que ngon ton, beta a heɓay ko danko ma, a heɓa ko yurmine. Kadi si peine ma on lanni, a yaltay. Kono ɗo ko nde tuma lannata, gooto annda. Ko honɗum bonnuɗaa, haray ko ɗo ko bonnuɗaa, ko taguɗo ma on bonnuɗaa, ko on tuubanta. Si on ɗon sotti kaso ngon, hay gooto soko o alaa hannde kadi. Yani woɓɓe goo, si siga ɗi jarrabuuji ari, haray kamɓe, ɓe miijoto wondema hay fus ɓe bonna. Ɓe hiya wondema ko aya mo Allah daali on, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Wondema aray ko ɗum ɗon jaali ɓe. Kono mo be, si tawi a raɓɓinɗinike hay si ko noddugol yimɓe ɓen faade ko moƴƴi kon, rentina ɓe ko harmi ko ɓe woni wadde kon. Ɗum ɗon tun no waawi wonde sabu masibo on juura ma. No anndirde noon, Nelaaɗo no maaki hadis, wondema ko ma yamiron ko moƴƴi, haɗon ko boni kon. Si naa ɗum haray no tijjaaka Allah addani on e jarrabuyeeji. Tawa si on toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓaawo ɗin jarrabuyeeji ɗon hara o jaabinanta. Donc haray jama on no haani wattande illa moƴƴa tuuba, annda yamirgo ko moƴƴi kon, haɗa ko boni kon. Ko ɗum ɗon Allah waɗi sabu fii yo enen en ɓuru. Kadi fii ko enen ɓuri moƴƴude mofte ko yaltinana yimɓe ɓen kon. Kono noon ko à condition. Ko si yamiri ko moƴƴi kon, e haɗi ko boni kon, e gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala. Ko si ɗin ɗon tati waɗi, on tuma noon si tawi ɗon si jarrabuye ari, haray an on, ɗa hisi. Ɗa hisi hakkunde ma e Allah on. Si tawi kadi ko ɗon Allah nodditirma, haray sa hawti ka Allah subhanahu wa ta'ala, haray inchallah ɗa hisi. Ɗa weltana. Naam, ɗa weltana. Idan ko makko ɗon kon ko no wonde, Ustaz. Hedike wonɗo ka hoore leydi ɗo, mo Allah subhanahu wa ta'ala waɗani nemaji ɗin fuu. Nema cellal, nema hoolaare, nema ɓiɓɓe, nema ɓeyngu ma moodi wonande jombaaɓe ɓen. Maana nemaji ɗi tawata en wata limude. Nema gooto be, sa eɓɓindiri a tawa e dewal ma ngal wata yoɓude ɗum. Jooni noon, miijitee no raɓɓinɗinorɗen ka dewal. Ko bir honto wonɗen e juulude? Ko honde tuma juuleten? Ko e alhaali hombo juuleten? Hannde ko hombo e meɗen habbirta? Juula haa salminata ɓernde makko yaltaali ka julde. Ma wuri ko contraire on, ustad. No woodi habbiroowo juula haa salmina hara hakkille makko yahaali e Allah. Wasi wonaa yeeso Allah o dari. Idan ɗum ɗon tun ko masiibo noon. Idan wota gooto kontu wonde ma o bonnaali. Yewtoowo on e heɗiiɓe ɓen no fota e nde ɗo toɓɓere. Jannguɓe ɓen e ɓe janngaaɓe no fota e nde ɗo toɓɓere. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗaɓɓi e men ko yo en goongi macca ngaaku ngun. Maccinɗinanagol mo ngol, ko yo ɗum goongu. Kono alaa goongude, ustad. Enen ɓe jeyɗen ɓen, en waɗa sari'aaji men ɗin e hoore maɓɓe. Kono en jaɓaali sari'aaji Allah ɗin doga enen e hoore meɗen. Idan hiɗen raɓɓinɗini ko juuti. Wono maakirɗon ɗo ni, jooni no woodi haqqeeji wonɗi hakkunde maaɗa e julɓe ɓen. Est-ce que hiɗa tottude ɗi? So on fotti, ya salmin mo. So o aani, ya ittan mo annde nde. So o noddima, ya nooto mo. So o ɗaɓɓirima ɗo laaɓu nderu, ya laaɓan mo. Si tawi woni o nawni, ya ndaaru mo. Si tawi woni o feƴƴini, ya ɗowtu mo. Maana, est-ce que hiɗe waɗde ɗi? Ko kawtal ɓurngal ɓadaade ngal, hiɓe wona yontere hara haa hannde ɓe yettiraali. Yontere timmunde hara ɓe yiidata, ma hay ɓe yiidi ɓe yettirta. Mana juuragol kawtal maaɗa ngal no tawa e ko ɗaɓɓa kadi bindi. Ko hakke makko. Donc, so a waɗaali, Allah lantuma fii muɗum, wota gooto waɗu ka hakkille mum wonde ma kañum bonna. E hoore ɗum kadi hiɗen suti, ka nder ɓeynguureeji meɗen, no wona hara jon galle ɗe wi'e kañum bonna, mais ɓiɓɓe makko ɓen, ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen ko njelo ɓornoto, ɓornateeriiji bonɗi yalta ka yaasi. Ko njelo ɓiɓɓe muɗum woni fiimude drogue, woni yarde beere, woni fiimude cigarette, woni murtindere jiwɓe. Ma ko nantata e muɗum. Ko hombo halfina nden ɓeynguure ɗon, ko hombo landitete fii mayre? Ko kanko. Jooni, est-ce que no woodi ɓeynguure nde tawata mara sifa ɗiɗo problème ji? No fanɗi ɓeynguure hannde nde yi'ata tawa mara problème gooto e ɗiɗo, maale hara woɓɓe ɓen no hawtindirɗi ɗi fof mooɓi. Jooni, si tawi ɗum ɗo, ɗum fof no waɗde ka nder ɓeynguure ma, Allah no halfin ma nde. Himo wi yamir ma ya dandu ɓe, ya ayyuha alladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naara. Ko honto wi'ata an a bonna hay huunde? Lutti tun taho, ko wonɗa juulude kon hara ɓernde ma nden alaa ka julde, ko bonnere. Lutti tun taho, ko wonɗa e hoorude kon hara haqqeeji korka kan no haaniri non alaa timmude, ko bonnere. Lutti tun taho no wondirɗon non e rewɓe meɗen ɓen, kon sonnaaɓe jelo tooñeten. Marɓe sonnaaɓe ɗiɗo, sonnaaɓe tato, maana tawa no woodi sonnaajo hayketeeɗo mo jonnitataake haqqe muɗum. Ma sonnaaɓe ɓe tawata golle muɗum ko yaagol karamo ko ara gera siina mum, gera moodi muɗum, gera siɓɓe muɗum. Maana e ko nannditata ɗiɗo e masiibooji. Maana galle men ɗen, si en itti rideau on ɗon, en wonay ɗo émission on haa o lanna hara hay huunde en geraali taw. Maana masiibooji ko bonnereeji men ɗin no ɗuuɗi. Wota gooto waɗu ka hakkille mum wonde ma kañum alaa bonnude. Ma a wi'en, no woodi ɓe tawata waɗata ɗum ɗon. Ko sonnaaɓe njelo tawata moodi wonda e moodi muɗum, moodi makko hatojina e makko tawa nortaako. Ko worɓe njelo wondata e rewɓe muɗum ɓen tawa jonnitata sonnaajo on hakke muɗum on. Ka dépense ma, ka mbalndi ma e goɗɗi go'o. Ma ka ñawndigal, maana bonnereeji men ɗi no ɗuuɗi. So yi'ii ɗum ɗo waɗi ka leydi meɗen, masiibooji ɗi waɗɗen ɗin no tawa. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Mi sikki nde ndewnare ɗo ɓay wowlaama. Yahuno haa wi'a wondema wonaa henndu ndun addi nde, wonaa kulle ɗen addi nde. Ko bani Aadama e juuɗe muɗum moƴƴini. Fuutiiɓe. Idan maana bima kasabat aydi nas. Allah subhanahu wa taala yewti. Idan enen bonni. Ko enen kadi moƴƴinta. Moƴƴingol ngol ko e rutto ka Allah subhanahu wa taala. Enen julɓe ɓen, nodden ɓe wonaa julɓe ɓen faade e l'islam. Kono en waawi waɗde ɗum wo si enen taho en feewi. Par ce que ko enen jonnata misal moƴƴal ngal. Si enen en jonnaali misal ngal, gooto yelotaako wa'ugol amen. Si tawi enen en yennindiray, en janfondiray, en tooñindiray, en bonondiray, en warindiray, ko hombo yiɗata wa'ugol wa men? Hay gooto. Ko si hiɗen yurmondiri, hiɗen fotti, hiɗen wallondiri no l'islam wi'iri no, yiɗo inna, ɓe hakkunde maɓɓe. To, ene ay no eɗen mari tampuɗo ustaad hannde. Goɗɗo no jogii ɗo mo tawata, marɓe jawle meɗen, ɓe tawata ittey 100 millions zakka, 200 millions zakka, 1 milliard zakka. Yiyetee lan, hara ɗum ɗon no itteede ley hitaande ɓe, sennditane miskiɓe ɓen, haray no baasono ka men. Goɗɗo wullayno ɗo heege, goɗɗo yahayno ɗo ka labtaani nawnata ko heege woni nawnaare makko nden. Wallahi waɗataano. Kono honto ɗi mbuuɗi wona ɗi itteede woni? Honto zakkaaji ɗi woni? Ɓe mara ɓen, huɗa marɓe ɓen, marɓe ɓen, ɗawa ɓe. Maanaam hannde kadi son jaawingi mo be no rondi bakkaatu muɗum on e senngo muɗum mo be e annuye muɗum on nanngoye ka Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray ustad, e ko maapa njano mo tawata no fewndi ka meɗen, mo tawata no haani yo en heɓɓito. Ɗum ɗo kadi no tawa e fitanuuji ɗi. Tawa ka nder galle ɓutta. Sonjaaji ɗin no heewi toon tew. Haqqeeji ɗin no tooñindireede moƴƴa. Hakkunde kawtalji ɗin men wa'i noon. Hakkunde lamɓe e laamaaɓe men wa'i noon. Si en ndaari lamɓe ɓen ko haanuno waɗande kon laamaaɓe ɓen, immorde e ɓuttu ɓernde e ngurndan e sennditugol jawle leydi ndin, fii yo mo bee yo heɓu ɓuttu. Ko hoosana ɓe ɗate ɗen hara hay gooto feggaaki. En taway ɗon kamɓe kadi hiɓe ronndii ɗon geɓal njanal. Mais laamateeri ndin ka ɗoftagol laamiiɓe ɓen, ka teddingol ɓe, ka ɗoftagol ɓe, ɓen ɗon kadi no ronndii ɗon donngi moolanaangi. Mana ustaas mo bee men no ronndii dolle ɗe tawata no haani ka ruttoɗen ka Allah. Moƴƴinen hakkunde meɗen, yurmondiren. Si en yurmondirii, ko enen jeyi nafa on, naa Allah. Jooni min si mi moƴƴike e mooɗon, on moƴƴike e an, mi okkorii on, on wallitike lan, mi teddinii on, on teddinii lan, ko Allah naftorta ɗum kaa ko enen? Ko enen naftorta ɗum. Hannde ka ɗum ɗo fewndii ɗo ni, hiɗon sikkude, si tawii na yurmeende Allah, harayno hannde honto wonɗen? Harayno feƴƴiino. Laawi jeli robeli en fokkitike meɗen, Allah surani en. Nde ɗo nawnaare hewti, hiɗen anndi pellet en wi'ay hiɗen maapi enen Lagine, mais hiɗen anndi no woodi leyɗe ɓurɗe en tampude, ɓurɗe en ko woni e mayde e ko nantata e muɗum ka. Idan no woniri yurmeende Allah nden hinde ton. Enen kadi no wakkiloɗen, heɓɓitoɗen ɗo e laawaade. Si tawii woni en waawataa sansinde jamaa on fof, kono mo bee men si sansi ko woni ɗon, sansuɓe ɓen si ɗuuɗii tun, Allah jaabinay du'a o. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis mo maako ɗon on naane, wondema si tawii boneeji ɗin waɗaama, zinaaji ɗin saakitaama, accugol, accaama yamireede ko moƴƴi, accaama haɗeede ko boni, si yahoyii haa lette Allah ɗen jippike, moƴƴuɓe ɓen toroto tawa Allah jaabinta. Parce que ko sanction. Hiɓe duwanoo waajaade adi hewtude ɗon. Mi sikki ɗo jooni si hewti jon bana paykum ma bonni ka nder suudu. Sonna ma no ɗon o haɗaali. Woni masiibo ngon ngo janɗi. Mi sikki sa ari no gasa ko ɓe fof foccata ka. Wi'a hari an ko honto wonɗa haa o waɗi ɗum ɗo? O wowlay tun no gasa si tawi na marɗo yurmeende ko banto o hikkata ɗon. Inna an kan hari hiɗa honto? Hari a sutaaki mo e mo bonnude. Idan maana mo bonnaali on piyaama. Enen ɗum ko ñaawoore men enen. Donc hiɗen jaɓi ɗum ko nunɗal non. Parce que si tawi hiɗa waawi haɗude a haɗaali, hara hiɗa tawora nder ton. Ko haɗi haɗa ko parce que hara hiɗa yiɗi yo waɗu. Jooni noon si tawi masiibooji wonaa ɗi waɗeede ɗi, ndaare zinaaji, ndaare beere, ndaare warngooji ko woni e waɗde. Maana masiibooji ɗin ka meɗen no ɗuuɗi. Hawnaade ko noon tawa iɗen qirriti, jama on yaasi gan no qirriti wondema ko julɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Yani pourcentage on si wowlaama, tigi tigi on a yalti e yaasi a yii ko waɗata kon, a jiɓoto anndude ko contraire o pourcentage wowlaaɗo ɗa, innay ko ɓen ɗon domini jooni e on janɗuɗo ɗa. Maana landoto honto ɓe woni? Honto ɓe woni? Parce que no gasa hiitaaɓe no gasa seeɗa si suumay on ari. Kono si tawi suumay on feƴƴi, jiɓoɗa a innay ɓen ɗon fof kadi hootiino ka wonnoo ton. Julɓe goo kadi addaama ɓe tawata ɓen ɗon ko yulɓe na julɓe tigi tigi on. Ko yulɓe na. No hawni wallahi. Idan haray ustaad ko ɗum ɗon anndintinten. Haray faandunde meɗen nden e ƴettugol nde ɗo toɓɓere na wirtugol en. Kono noon ko Allah wi'i en kon, balil insanu ala nafsihi basira walaw alqa ma'adira. Haray tiɗen faala ñawndude temmeere nden, Beeja ɓen ittude koɓolal ngal. Itten ko haɓɓuɗen kon, itten koɓolal ngal, looten haa laaɓa, waɗen lekki si tawi koye sellu. Idan bee wowlindiranen goonga, hiɗen bonnude Allah subhanahu wa taala, hiɗen tooñude salaaji meɗen. Hiɗen ɗawi jeyɓe haqqeeji ɗin, haqqeeji maɓɓe ɗin. Si ɗen faala e ɓuttu ngu waɗu, en etoto haa ɗum ɗon arta. Si ɗum ɗon waɗi, haray hannde kadi en ɓuttini, ɓuttu ngu ngu waɗay. Si ɓuttu ngu waɗaali ga, ngu heɓoyto ka laahara. Ko fii yo en anndu si bonnere juuti, moƴƴintingol ngol wonata e beru maƴaango, wonata e hinƴaango. Haray moƴƴintingol ngol ɗo en etoto ɗo no gasa hawroya ka ɓiɓɓe men maa ka taaniraaɓe men. Kono si enen hiɗen wondi e annuye on, en maydi e makko, ko on annuye moƴƴo ɗon yoɓoyteɗen. Idan etoɗen beru meɗen on. Wota gooto wi'u, "E, ɗum ɗo sansata hannde kadi." Naa non. Na ko zamanu, ko zamanu ko ni wayri hannde. Na zamanu on wa'i non, ko enen wa'inta. Miijite ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nulano Makka kon no jamaa on Makka wa'uno. Tooñeeji, irugol ɓiɓɓe muɗum, ɓiɓɓe muɗum hara no wuuri jiwɓe ɓen. Yaro beere, waɗugol zina, maana kuppo carte, rewo sanamu, maana masibooji ɗin fof ko harinooɗi, taƴugol laawi, nannga yimɓe, maccinɗina ɓe hara ko naam, e hoore tooñe. Ɗum ɗo fof tawi no waɗde. Nelaaɗo seeni kamɓe tun. Ɓe fuɗɗori sonna maɓɓe. O jaɓi. Njaati maɓɓe. O jaɓi. Ne'eteeɗo maɓɓe on. O jaɓi. Kawtal maɓɓe ngal ko noon ɓe yaññiri seeɗa seeɗa. E nder duuɓi 3 ɓe mari 30. Maana yaari noon haa ɗuuɗi. Yahi haa woni leydi, yahi haa woni doole ɓurɗe dolnude woodaɗen ka hoore leydi fof. Idan, ko Nelaaɗo woni misal men ngal, "Walakum fi rasulillahi uswatun hasana." Idan, si tawi gooto waawi sansirde ni aduna on fof, en boy hiɗen ɗo ɓe tawata no faalaa yo sansu, no faalaa nde ɓernde ɗo. Idan, si en wakkilike mo boy waɗiri ka mun ton, wonata ɗin duuɓi ɗi Nelaaɗo waɗi fof du 13 Makka si changement waɗa. Duuɓi 5 haray en yi'i batte. Hara ɗo en jaɓu wakkilaade. Jooni gooto si waɗi duuɓi 13 change leydi ndin fof. Si enen en waɗi duuɓi 3, en 30 ma en 40 ma no gasa 100 no ga, eɗen anndi, alhamdulillah, yimɓe meɗen ɓen ko yimɓe yiɗuɓe diina, ko yimɓe yiɗuɓe moƴƴere. Kono wakkiloɗen noon, feññinen, wota gooto, wota en ɗaatu, wota en aamu. Idan wallinen programme ji ɗi rewreten, yottinen. Hannde, jihaade nden ɓura wowlugol goonga ka. Ka tawi on tigi no waɗde inna musiɗɗo. En fof ko en julɓe. Haray, ko ya waajo lan mi waajo ma. No gasa janngo ko an tawata lan e bone on haɗa lan. Hannde ko min taw ma, mi torike ma fii Allah ɗum wata waɗu ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴana. Moƴƴanaama, moƴƴana leydi ndi. Yande. Yo Allah waɗu barke e ma, yo Allah yaafo ma. Feƴƴa. O jaɓi, alhamdulillah. So o jaɓaali, so o jooɗoyi ko miijitike, o tawoyay ko goonga wolanɗaa mo. Si o heɓi goɗɗo goo arɗo hara na an kadi wowloyi. Goɗɗo goo tammo ari wowloyi, o inna, "E, moodi, ɓay mi ɓura ɓee ɗo fof, yo aden kadi hersuno." Idan ko noon, noon, noon yarata haa kan kadi, so o tawoyi goɗɗo goo inna, "Ha, mbari. Hanki goɗɗo ari wi'immi ɗum ɗo. Hari woɓɓe wolanii la, woɓɓe kadi wolanii la, mi tawi." No gasa on ɗon tigi inna, "He, a wattu yilli nani." Idan woni waajondiro. Seeɗa ni haray changement waɗi. Idan wata en jaɓu wallude cheytan e hoore siɓɓe meɗen ɓen. Tawi mo bonnude wi'en an on a yahi ka yiite. Maana an on fii ma lanni na non. Ma argol wi'a, "Ɓe fof ko heeferɓe terteɓe ɓe yaha ka yiite na non." Waajoɗen. Jaɓingol ngol ko Allah. Enen si en waɗi ko duwaɗen kon, ko lutti kon ko Allah woni waɗde. So jaɓi, alhamdulillah. So jaɓali, hatta Allah yoɓe baraaji waajagol ko waajiɗaa ko. Kadi si masiibo aroyi, fii ɗen on bone mo waajiɗaa fii muɗum, mo haɗuɗaa ɗon, an on huunde heɓataama hella makko. Ko fii honɗum? Hay si tawi masiibo ngon hawri e ma lette ɗen, wona a yahorii ɗon, wonata gootum. Maana mayde nde wonata wootere. Ɗoftiiɗo on Allah yiɗi moƴƴere nden, e mo ɗoftaaki on Allah yiɗi moƴƴere nden, ɓe yoɓataake njoddi wootiri. Ɓe maayataa kadi façon gooto. Aray mo bee no woodi no ɗoofirte, ɓeeɗa ko ɗoofeteeɓe, ɓeeɗa ko wippitanteeɓe wonkiiji ɗi, ɓeeɗa ko doyi wonki ki yaltinirte, ɓeeɗa ko wippitugol. Idan, hay façon no feƴƴinirte noon na gootum. Façon ɓuttu ɓernde nden na gootum. Ko ɗum ɓe inni, wo siɗa faalaa anndude, ittiri ɓernde mana no wa'oyta noon ka nder qaburu ma. Ya ndaari no ɓernde ma nde wa'i fewndu ɗo ni ka nder ɓanndu ma. Siɗa so'i wonde ma ka nde wonɗa ɗo hinde ɓitti, anndu ko noon wa'oyta. Siɗa so'i wonde ma hinde henti, hinde yaaji, ya anndu ko noon kadi qaburu ndun ndu wa'anoyte. Maana, si neɗɗo on no anndi no ɗofti Allah, haray mo ɓernde makko no waali. Haray mo ɓuttini. Kono si tawi hiɗa yeddude Allah, est-ce que ɓernde ɓuttay nder ga? Haray hiɗa maapi tun, hiɗa aani. Idan maana, wakkiloɗen. Wakkiloɗen. Hay huunde laawaaki. Si a tuubi jooni, a maayi jooni, ko a mayɗo, hara bakkatu fus a mara. Hara ko a laaɓuɗo pay bakkatu si Allah jaɓanima tuubuye o. Idan, kadi fanna ma na wonki kinkina ngaaka, ma gootum e ɗi mandeji to waɗi, haray ha jooni hiɗa e jam. Naam. Idan haray ko andintinten ɗon, wondema ko en ɓeydu wakkilade yandi, wakkilo ɗen, wakkilo ɗen. Fii yo en waawu heɓude moƴƴere wonde nde nder ton. En torke subhanahu wa ta'ala yo waɗan en moƴƴere makko nde, yo newinan en artugol ka hoore laawol. Haray yo newinan en ɓeygure men nden nde feewa. Si tawi Allah jarribori neɗɗo ɓeygure ɓoylinde, woto yo o wowlu tun kanko, yo waaju tun, yo nodduɓe tun. En haray ɗo ko yiɗangol on aljanna waɗi si miɗo yewtude. Min kadi mi mara hay gooto mo mi yiɗi yo heɓu ngurdam welɗam ɓuri on onon. Kono ɓay mi wata okkude ɗum ko Allah okkata, acce ɗofto ɗon Allah fi yo on heɓu ɗo nden moƴƴere ɗon. Ɗofte Allah miɗo du'ani on. Beru wo ko ɗofti ɗon Allah miɗo du'ani on. Ko jokkuɗon diina ko miɗo du'ani on. Mawɓe ɓawo ɗo hari kono a fokkitiɓe ma ka awa diina Allah kanko kalifu maɗa. Idan haray, no gasa hara wagutu meɗen on, o woɗɗa fota. Joni haray ko yoga e ko yooɓi ɗen kon. Toro ɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newinan en artugol ka hoore ɗatal. Yo Allah ɗuytan en ɗi masiboji e sattendeji ko woni kon e hoore leydi ndin. Nawnuɓe meɗen ɓe yo Allah sellin ɓe. Ɓe nawnaɓe yo Allah hisin ɓe. Feƴƴinɓe ɓe yo Allah yaafo ɓe. Haray daroɗe waɗo. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallam. Naam. Alhamdulillah, aray en weltanike karama ko meɗen, hiɗen wiya ɓe yo Allah yoɓirɓe ɗum ɗo joddi aljanna. Enen kadi heɗiɓe yo Allah waɗu en nani jaɓi. Haray inchallah en nani ko ɓe yewti en kon ɗo, en fillitotako, en artata e makuji ɗin. Haray koko Allah wi en kon, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Haray wota en lo'inkino, wakkilo ɗen, nodden faade e diina Allah kan, haɗen ko boni kon, inchallah, Allahu wallina en. Allah on walla en, sabu no ay ni o ƴettani en garanti wonde ma o bonnata golle meɗen ɗen. Haray eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tabintin en e dow diina kan, o waɗa en noddoɓe faade e diina kan, fewnoɓe yimɓe ɓen. Hara o waɗali en majjuɓe majjinoɓe. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.